eyyi on calminama on juurama on jettama on jarnama eɗen gandi kala ñande alkamisa eɗen keewi addude yewtere nde wiye giɗgol gonga giɗgol gonga noon hannde ko hunde nde ganduɗa nde cettiɗen walla nde laarɗen holko waɗi ɗum jiɗɗen ko wiide ko hakkude oɗo suka gorko oɗo suka debbo eɓe ƴamodiri normal ƴamal ngal kadi hewɓe gandi ko kanko tigui ƴami oɗo suka debbo ala no ɓe kaldirta noon ala no ɓe jewtita Allah waɗi e nder kanko suka gorko o ɗannima o woni Afrique central tan no mbiyeten haɗata kala téléphone debbo o yiiɗi téléphone mum ha kala crédit ji mum foof omo nelda ɗum sehil makko walla mbiyen kanko suka gorko omo jogui ɓi bam makko hakkude mabɓe welani no fewi eɗen gandi sen mbi ɓingu baba tan eɗen gandi so weeɗi mettigu tan bone waɗi joni e nder ko woni jogui ɓi bam makko hakkude mabɓe welani no fewi on noon kañum ndeysan ko deƴƴi ko foof ko haalani ene wiye bandumen mbiya ɗum ƴam foof ko dek kañumne haqqille mum koye suka debbo musidɓe tedduɓe probléme wonɗo ari holno probléme o ardi kanko oɗo mo ganduɗa ƴamɗo suka debbo o jogui ko bitik ko jogui bitik ko won waaji goto wonko wujji ɗon tan kaaɗa hen ari yeeyimo eɗen gandi Afrique central noon so neɗɗo wujji hunde ari yeeyima sa renaki kala ko joguinoɗa ne wawi yiƴƴude hen hayso ko téléphone ngel temedde ujunere coonoɗa saabu jomumen mbattata guurtuɗe koye maɗa o naggama o sokama suka debbo o lewru lebbi ɗiɗi nananimo lebbi tati hitande nananimo hankkadi ni haqqille mum wumi e ɓi ba makko oya mo ganduɗa goɗɗo mo ganduɗa haqqille mum woni suka debbo waɗi feere ha heeɓi nimar suka debbo ene yewtude suka debbo wi suka debbo min de mi añño haalandema tan ko ɓooy saabu kaari o yaha ha ɓooy mataw won ceernajo goto arnoɗo e amen o ƴeewi hakkude moon on ceernajo wi moƴƴani e haaɗimo yaarude yeeso ko hakkude moon moƴƴani guila nden sa yi o on kaldani guila nden ko joƴƴinɗo o haaldata e ma ko cansuɗo hay numéro eyyi pama ɗum taadi noon kadi ko ƴamaɗo ma wonno mi yiiɗa hani haalde he tan suka debbo wima jarama waɗi no waɗatno foof maten namdo ronki kanko suka gorko o noon o watti ƴamal ngal e makko holno wattiri ƴamal ngal o arti e nder yalde he o arti ɗo arti ɗo o ƴamodiri suka debbo o ƴamodiri e muɗum ha haɓe nanodiri hankadi ne suka debbo witade joni hitande fawde lebbi nanani oya wadde tawata ko oga haali koko gonga suka debbo noon jaɓini oga ƴamal hankadin o ƴamodiri hankadin ha kumal waɗama ha ala ko heddi so wonani sarɗa ndu lewru no gonɗen ndu gonɗen ndu anniyi no mayde so ndu maayi daru hondu eɗen gandi gonɗen koye lewru rewɓe mois de mars avril e nanguno koye nder avril yanguene waɗe joni noon e daɓɓa nanni ka tan ɗeɗo balɗe hande waɗi balɗe ɗiɗi walla balɗe tati ko suka gorko o yalti yoɓi kalis kewɗo yalti nde yalti nde ala ko adi wadde so wona noddude suka debbo direct te yangue ngue poste ɗe nanggano ko le 10 avril darholɗo o nden ɓe nannduno yangue joni noon suka debbo gorko o noddimo direct premier o ndo nani dande tan heptinomi ala min kay ha saɗa ɗaccami o wi war sesmi famminima suka debbo sali koppi ene suka debbo o wiiri suka debbo o koppi o noddi yummum suka debbo o haalen ɗum on yummum suka debbo wi daram hokkuma kaari o totti suka debbo o yewtide suka debbo o haalen ɗum probléme makko foof no yaari ha gasi wi kono min Allah ne andi yiddam hanke heccanki hande ɓuuri teddi bandiraɓe sehilaɓe ɗo suka debbo hankadi ne joguima nganuma oɗo suka gorko ɓe nanodiri humama waɗama foof le 10 avril lewru darholdu jogori wadde yangue joni noon o wi holno foti wadde mbaro wurtat haade oɗo addinima ko fenade oɗo bandumen fof kalni jinnaɓe makko ɓe fof kaldi joni holno foti wadde mbaro o ɗutto tan o yinno tan 100% o wasa o yalta e dewgal he ha laaɓa walla o wasata hessinde jinnaɓe makko walla holno foti wadde walla ko suka gorko o fonno feere foof nela e makko mbaɗi kadi suka gorko oɗo baɗɗo ɗum ɗo janggo e jaam so resodiri oɗo debbo janggo e jaam fenade nde ɗo taade yalti mba ɗum holɗo jogori wattinde ɗum noon ko noon kettirine ko noon bisimilla moon mbarimilla moon e giɗgol gonga